bismillahi rahmani rahim. Bandiraɓe cakaliɗuɗaɗo ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Yewtere mon yewtere men wiyetede Guerngal ari juttidade mon tawi koye télé mon télé men Piindi TV. Tawi no huccite moɗon goto huccidde moɗon gorko mo ndendori kaƴel toɓere ko jangga jiwno. Yimɓe kono sat ceede won ɓegoɓe jaɓe fombi teggu ngoɗe kono jammal ndendori teggoɓe sagaraɓe. Ali Abdoulaye Adama Kanté walla mbiya Ali Ramata Mbi Mali ka hawa. Ene heedi jungam nanoga gorko bambaɗo cuuɗo bawɗo tawi gorko salkule ngari wiya Moussa Tohla sagoji ɗi ndeni ɗum tigi kanko jaggaren leɓol wiye jaru bille ɓeɗe toon wawi ɗuɓoli. Ene heedi jungam ñaamo gorko labbo kalmbaɓe woni bamama labbo sagoji ɗi ndendi ko ƴella palet gande maayo wawi jottidade mon yewtere meɗen Guerngal. Ene jogui softede mawde tawno ene duusimo jungo makko ñaama kono paramte ko sehlam woni Hawa Mamadou Abou Dia ɓe ɗum ndendori kono haɗa wadde haydara haɗam haala ɗon hannde ko min joguɗi addude e yewtere Guerngal bammallah ko salmini bandiraɓe. Assalamu aleykum mon bandiraɓe fulɓe funnague hirnague rewo ha ɓoro caggal yettude Allah e julde neɗɗo sallallahu alayhi wa sallam wonano jeeɗo windi ɓawa jumani min garti joɗade 3 villa nokkumo dawata kono pullo baɗɗo ko waɗi ko baɗani somi jottiɓulani yogun kaale makko ñama ñande wonno Aliou Kanté ko miñanmo seedam ko jomam ñaama koto naama yimɓe sen jiiɗi naama so jiiɗi ɓen jiidiri garɓe faadiga o yeehi kono garɗe ɗe heeɗi muta ko wawa muuri mane jaɓɓi fulɓe jaɓɓi ko miñanmo seedam joɗɗo suka ko joɗɗo ñaatogal bawɗo hoɗu on nde heeɗi bange noon badiraɓe salam maaleykum mamadou heeɗi maaleykum salam bamalla ko yewtere maɗa Guerngal hannde eɗen jogorinade e lowre hinde e nder fulɓe wiyeteɓe jimmeyaɓe fulɓe jimmeyaɓe to ganduɗa kañum wuuro ene wiye don gudduru wuuro ene wiye gudduru fulɓe jimmeyaɓe ko ɗon kono holno gudduru holi e holno gudduru hodiri e hol fulɓe jimmeyaɓe e nder fulɓe mbalna ko konngol yeeso maɗa. Aliou Kanté a jarama jimme yalade tumba ko yeroru mama ɗum mbawi yeegi mbasata kam ko toɗo caɓitino kono koɗa noon tan ɗo woyi ko wudduru wona wudduru wiyete ɓeɓe keɗ wudduru naɓe e koɓe wudduru foytiɗaɓe wuuro ngo wiya wudduru ni dawa malal Hammadou Yousouf nima teganla ummi ko ɓoye ɓaleɗe ko jeeya e jimmeyaɓe ɗo no kewi kadi saɗa Hamad Lile mi wimo Sow Pereje saɗa Bocar mi wimo Ba jimmeyaɓe eɓe gandi ko woni jimme jarande ko yarande kono ciɗɗi nokkuji pete jimmeyaɓe e yalade on fici yaran ɗo woni jimmeyaɓe kono nokku seeɗo seeɗo haalanima e jimmeyaɓe gurɗe fof kodi ndulmaji funeɓe hoɗi ko président laami somi faye fulɓe jimmeyaɓe noon Aliou Kanté ngulmaji funeɓe ko wuuro Makka kala ko wolde kala ko ɓiɓɓe wolde ɓiɓɓe wolde ko Makka koye jeeya a yii Aliou Kanté so neɗɗo fuɗɗi bone mo jiɗɗa toon yo deƴƴi so yimɓe gandi jamaro fo yimɓe mbawa sa fuɗɗi bone mo fuɗɗata bone o deƴƴi a yimo deƴƴi o jamake kanko wowma sabu an fuɗɗo bono ka ko o oyatande maayo fulɓe jaɓi heƴƴade e peede est ce que a dee so jaɓɓe wuɗi banno fulɓe jimmeyaɓe toon jiɗɗa haalde ko jimmi ha tonka bisimilla so wonde haala noon e nder président jamiyani sabu goɗɗum wondeɓe o ummi ko gueɗe makko ha gueɗe santé ɗo wasata ko picci koye fuɗɗi baaba ko jeeya Aliou wudduru hoɗano wiyete ko passe wudduru wiya ko wudduru ɓe hoɗano ko passe wiyete wiya ko wudduru ni ngo wiyete ko passe ko addi passe fuuta fof hoɗi kunne Sénégal iɗi hodde kunne Mauritanie ɗo satanɓe lombirta ene lawa koɗo paye nan ɗo baba koɓe ndewata ndefta paye passe paye suufa paye elege ɗo fulɓe lombirta ngara yiide ɓe ummo Carge ɓe ummo Joof ɓe ummo Linguére fulɓe sandalaɓe fulɓe jengere ɗe ɗo luuti Aliou hande a namdo kam passe naɓe ɗon ɓe gonno jimmiyaɓe o sa jimɓe foof ɗum moy addude a jimmiyaɓe cuwa to Aliou Kanté demmalol Hammadou ittira o e ɓaleede yo ar jooɗo ɗo ko juude
mama ko gorko wiide o nima kata kumba kata tay may mum e joy doge pour le piyo o seigneur sa yi nima warma so nima warma sa ngappi nima warma so nima ngappi nima warma so aba ko rek xali mala na ma kita ko balati ko yaalu jolo kulela me bumu joda mi bal sapoti mama ko gorko nima mo wi mo mama o ina mo joda bal sapoti o nyaari o juubi ko safar gay e lumbi gelo lumbi bamu e jaari dugbe habe he rendi ko yimbe na wolbe habe he ko chaba habe he ko pullu habe he ko bamaraki habe he ko sarkuli haare ko bacci sumari be wala ko be jewol habe he pat ko wala c'est pas ko ma dum ka fala re musa boy wala ko ma ka mo yoda en sa re ka do he ko tuwa la fei sa hala ma ka mo ka ta ke halman tiltay halman mi hande ñebe yebe ma ko so ko yebe de halman ko lemo so mo so ranga sakana so be jimé fari o jori do safar be jaremo ha he o fele ala so no ko bari juuri to a so fele ala to be fetto ni mari mamo bina o ya ko wudi we o ya wala sa ko ba wala so le fait de yare de so le dubi ou de ya ya wat bay chagul wala wi ala wutu ko may wala dum wi wudu bi da pass de kan ma ko la dette wutu bi da pass so sa wutu pass fu de jimia ko wala ko jimia de rete yo jor te ma hamad jor de bal sa ko de chagalum timmi mal bi dana ko wax to wutu ko mele ko so may bi wala den baro ngere ko dugi a o timini ay ko basa ko jowol benen ma ko baba nangi ma hamad yusuf ni ma tega ta ni ma jam ni ma hala ni ma judi ni ma jam tibe ngara jam tibe sala makara i am sa hodi a joni ko basa ko de sa be den do ay ba ko be do ay i am de ne gir ma hay da ay ko ko e sibina ngi awu ya ko ko sa ko le ko bi ba ma o jodi ene woy wala kan sa hato to pulo yidi inade e wonde wambabe awdu kufudu nangu ha ko yino wadde ko wala dum wala ha hayna wadde ko yino wadde so tawi ko jiddo de wonde so wambabe fulbe awdu nangi nata e wonde sabo ya so tawi ko jiddo wadde wonde rek filir nade wonde kaw ko jiddo wonde ko be ko no nanga filir jore ko ran yo so daga yimbe pulo o do keba yimbe awimo muna tola nangi ko sabule bi mu ne jaasa girma ma jaasa kadar ko hayro ko haso ba sabule ni ko ko ya jaasa jolo haadi futal ko bale haadi futal fili ko futal ko o joro mi karo malo ali mi karo ko ma de ko so ko ko so dawde mama o yipreta o jori non andi fu rewiya butu le jaay ni ko na be tan butu le jaay wona non ay be do ngam ene yaaji fu butu le jaay wona ko ci ngam la bo wi Piindi TV be loddu ko yi fo na do na ko kabe le gro wona ko be je ko butu jimme e nyaalante tumbagu yerolu mam lumba sa aliyegi mbasa ta gabo so cebe jiro mon ko ta nur tan tay ma la hamadi yusuf ni ma tan do fela ko na fela jando kam wa di jaay yo yul kam ko addi don jaay fo ko tan no ma la boy kam wa di men yo ngal yul jaay ni ngal yul kam ha ko para sana o wibe mi da jumura min mi da e mala min mi da yimelo musib ko jogi mo re sama de kala lumo la ha ko mama ko nima o ko ko chapatere dali jeni o wonima jam nima hola nima e junyele nima jam jibini gela jam jibini sinama gela non sati ngata hola nima jibini poli hola e bonko hola o jewno e kala lan for tete o jibini sam bonko swal bonko junyele nima jibini takku jujile takku jibini jorga takku ma samba gela de bo sira sawala jom habal be yolo tukala kaba nyala kaba kuna ndabbi hakkureje mudere na do kala fa bala ko le bala ba ka sakri bala o lumbe ko hen ba Musa to wala sen ngol legol keda kala moy oron woni jimme jala o fe tagal mo woni wadi yaay fo ko to ka ko yo jurul
wadi jaabi yo kettu e juma e jama e jumuda ay tan fuya kany jogi juma jogi jama jogi jumuda fu ya ko rokkat kam rokkat adani yibe ko be Guerngal be jidi gelde la ko be rokkat kadi wudur yo jaabe kedo ko nan jaabe kedo wudur le jaabe ene ina dagi tan dum ndiya wiide wudur le jimbe yaala tumma ko yewo mama lumba legi mbasa ta kambo sodo chabi biro bonna ko to mutantaki do ko degi ko be yaala ni ñam ko be yaala fulbe jimya ni be ko fulbe jimya ko adoy musba be moy yonga e kala société ci kene ko adoy nyanyang kanga ni be fu no ala kibbi mo ala wudur ko wudur jeyi naage o jimme yaabe baba chagal mum non ewa nuru ali faati ali e gaali ali ɓerenaji wono ko dede ɓe dem demɓe ɓe hen ko goto dem woni koɗere ɓe fof ne mba ko fulɓe jimmiyaɓe jimmiyaɓe kono no jimmiyaɓe ɗa wette ko baba dudu kono noon eɓe jaaji wona wonɓe ha sijju ba wonne ɓeno ha fel wonɓe ha ɓoye ɓaleji kono noon wuddurɓe hoɗine yoɓe kele wuddur wiya ko ɓasɓas leɓe jimmiyaɓe wona no wiyete wiyete wala ɓe jimmiyaɓe jimme jaalno projet jaadi ala jaaɓe nata yiɗi so wiɗi famde wudduru ko inde wudduru nde ko wudduru musidɓe musidɓe eyi musidɓe bumɗiɗi kongol ma waddi jaaɓi yo ngal kono alɗuɗe kono jumuran ko jibini inde nde ko hare musidɓe jibini musidɓe jibini ɗum saabi noon kanko malla hammadi o iri addude wudduru ni yo juulnu kala kala honaɓe ko ceerno amadou ali jeliya mina heddi mali o addude chef makko ceerno amadou jeliya yeyi o goto idi addude ɓawa kono 20 ha taw ko histoire ko goto o idi yippuda ko wudduru o notuno chef makko yaade mum artade leydi he ɗo noon somi wini wiyen onon jeeya siga so assalamu aleykum ceerno amadou jeliya jibine reyhan jibine jeli jibine asad jibine mama jeeya siga so o tan ceerno amadou jeliya koto koye gorko mamalabo wi mi haalama ko noddetede jiide ceerno amadou jeliya kono heewi ko jiide makko ko heewa ayi nodditoɓe inde ceerno amadou ali jeliya eɓe keewi kono jiiɗe o ɓe keewa so tawi ko ɓen gorol mbaɗa mata sanki gale makko renɗo ko taari ko ɓen gorol histoire so tawi ñeño haaldata ko sa haali histoire o kaari en dokkata tan kaari ma mbi wona gonga a hul histoire ma jangani ko peɗe kalanno ko yimɓe ɓe kene jaayi ko ceerno amadou ali jeliya ala ko yante makko gorko ko heewaɗo wutturu ko yante makko baggo kongol min jiiɗe joni musata wona baba musata wona baba ɗum ne heewi taw musata bini goto walla so yimɓe makko indira voilà man sa haala wiila hande no premier question dal moussa dia joni a jibina wiya dawde o jibina wiya dawde o jibina wiya dawde ɗum wona dawde dawde ko dawde tan ay dawde o ko dawde tan nam min momala wona wasu mi jottima gara sérieux mi woodi mi wasata ko ñeñi ɓe nandi kono kala ko ɓelli mi haali jiɗɗo fof yo ɗo radio no wawi télé tawi ka pulla o par sabu ka o par tawa jeeya kala jiiɗo pulla mbiɗo sotto o tawa jeeya o rafiɗa fulɓe timmiyaɓe bamalam eɓe gimi ko cale eɓe gimi ko kale ɓe gadda wudduru ɓe jooɗi o jooɗi ɗum jooɗi wudduru ko helbaɓe ko helbaɓe hetto harande yo jooɗi wudduru o ummino lumbi omo joguimo yumma mamma ko jiiɗi yumma nokkono wiye potere hotel e kono sarkuli hotel ko mali walla saga potere ko mali o abbi on kono noon on tawi eyyi o kotenaɗo sarkuli abbimo ko kiidire sa ummima kiidire hakkude ɗum bakke ene wiye fulɓe ngani ene wiye beeli puneji ene wiye yoɗo fala o ka bayga hayre ɗo baccilan koɗo kamno sa ɓenni hayre bangi figgi o eyyi bangi figgi o ndemaɗomo to sare les fallewo jangel si jangel figgi on makki ɗon ha gulmi en ɗo ha gulmi en bisimilla o felliti haɗen ɗo par ce que mo jogui jumgol gogo jamata kono mamma ko gorko yalti ɗo ko sarkulleɓe eɓe gonɗe façon so tawi e jiide mabɓe so tawi ɓe mayani a fottaki sarkulleɓe noto bandu ɗum waɗi sarkulle jama fof mo jiiɗa e jiide puɗɗo fof mo jiiɗa e jiide sarkulle ɗemɗe ɗe ceefi kadi yimɓe koddani kono yimɓe jiiɗi yimɓe renduɓe haɗa ɓe jiiɗi wolde yimɓe renduɓe seeɗa ɓe jiiɗi wolde finde wonde mabɓe ɗe sarkuleɓe ɗe keddi ko addani musa tola yaltude koɗa wonde ko sarkuleɓe ɗum ko ɓe noon ko haɗe noon ko
jamare mo no so dan mo talo ko may wuti ni kolli o wala no wuti ko xamel no do wala wuti kam ni jono ma o ya ta fe ti vera wuti ka ya o fe ti ha hol wol mo de andi ha o sa non hol o hono jo to fe man ma o yo ani kan na ko mi ne de wala ko pa na no pa se to mi halat nyade wonde mako o lumbi musere sa musere ala sere ala ay kallo ala musere ala sere parce que on sa mel e musere se fo do ndam mo do ke nanda bu de la wala ni ho le do e panda ala sa ka la wala il faut pas ma ka mo e sa ko go fo ala mel ala musere awa wi ko mo ha musere ka jaba ron la ya ha mel ka jaba sa ko mo ha do ala mo la ki mo ka ka ki pe cha okay ka pe cha sa ko mo ni ko da pa na Ousmane ma ko ci kana ko ay bari ne ko mo fay hayali mo la e voilà ala ke il faut pas mal o lumbi o do mo dire saxal o di wolde mo premier ko mié ko toile bebi na mo mi jang su ko ko lumbo ñaan mu sale yana bebe mo bulal sa la ko jamare sabu e be jogi ko ngoni سألني تبكالا سبب وبفهم به أني أراني أمهري كنا نسأل ونقول كل يبقى كل جو سألني بقى وجو سألني بقى وسأل أنا سأقول أنا مدري لو أنا ندير لو ودي أقول بقول لو أتني نيما مو أقول كم مسألة تقوم هذا بهال وبكالا ونانا يبقى نقول محمد يبقى جملة بهذا ما يفهم. هذا يوم من الجريدة هذه. هذا أبون أولي بس سبوت بس. وهذا مجد. وفي بلاد باي. كنا مسافر بجاجة بيرلا وما بحسبان بيرلا بكمل كنا معنا. بيرلا بجاجة كنا معنا بجاجة. فيكل كان فيكل ايوه نيول بولي نيما نزمو ماما فدي ولدي بولي نيما امي كل نيما امي ابي مساكاهي وساقو الوقت يو امي كاي فاي ولنا وبني ولنا الواجب fay jaaxal o lumbay o fay sadi kii tubaab fogge parce que yàlla o woni heɓiya ɓe haala ko sadi kono noon o fiyaade fof no yaade yimɓe bammo kanko abbimu kanko manamo ɓurde o yewde fof so gadi o ɓoftat ɓulmako fof yaade hen walla ene wona ɓe uppi ɗon kanko kala o haɓa o haɓirte ko batte a yanama tan oya kanko wuppata wona wayne ko so tawi o joni wujjuɗo siɗama ɓuri ko kaɗa yanama ka sarfilma ka hakkude so fini ɗo yaha o jingo so yani o gayni o hokkima bagama o jojjima ko jingo kanko mala hamde kam ko jingo ɗum waɗi yusuf mala hamad yusuf jaga mala hamad yusuf togoto e jamma yusuf woni fulɗo jimmiyade woni fulɓe jimmiyade nden ɗo haɗa boni milo ɗo addani leegal ne ɓogge sara o pasa temmeɗi ɗum heɓi ko bakaw ñamno jooɗi jagal bakaw bakaw ɗum ñamno jooɗi koye heɗe mala hamad hakkude makko nima mamako gabbino nima jogi ko laayi kanko jogi ko peydaji kadi o ɓe laɓɓinanma eɓe kala ɗo gumala ɗo gumala naati kono noon ko maa salla tuure e maa salla tuu e maa salla jaw ɓeydendi yettoɗo wattade sallama wattani ma salla jaw kam foye taw wattade sallama waɗa haade waɗani hasiɓe mbeɗama huɗa reɓa yewtere meɗen gal ngal fulɓe jimmiyade hande ma en ngal nima waɗi nulaade ma salla tuure woni ko doob o wimo jamma subaka ka noddinowo sa noddini koɓiɗi ndaba mi heɓata ko mbaɗi kono noddino o wimi wonɗaka kande so saɗaka hen mi noddino o ma salla tuure woni o noddi noon o noddino dini heɓani e dini heɓani par ce que ko sa sappo joguɗo o gorgoni juuɗo o woni ma salla tuure o woni ma salla tuure o noddi o noddinan o noddi o noddinan ayi ɗo firtere weyde sammayam e babame jiɗɗi
ko maccu kulel naji yimala gumala o tan ko yalla yima gumala o wi ma sala tuuri ko ceerno fama yero bindi ala ɗum masala gandi ko so haali wona wiya min gandi ko daro ni kalde famille ak wi ko do ni ko bayo so idi fam mara ko buri ko wañu ala ni ma ko jala ko non so ga non dili ko bi nokano la ko ñaan ma sala fu be do ko bi be bandira mi jikko dire e jimmi yaade ha so mi ma yi bu bi tan ko parce que mi ko mi do ka ko bi de ko ala ti sa la do to jaade la le mi tous les jours gana ko ko jahe bari e jode ko tuddu ko la ye hangati dari kat la ne ma hadi e wasal turi la le pot ni ma su nudi dal la ne ma ko la ye dal sa so mo turi la ne mo so roge la ne mo so mo la ne mo ko ni trawo ala ya ko olo mo kala no e o bindi ga wala ko ro la bi kam ko kala mo kam ko di gale ko kala ko shi hawlo mo de sala na ko kan ko kabar folio ko mun Polar Jabral automatique la ni mo mo biya ko ala ko ni mo de ya hande se am ne ma adde li tek be jida yuma ba jidi mo ba hande halama nji mo de yo be gergal yi yam ko french ni don ko polo afni biya ko ni se ko mamul lewe ko mo fondo ci ni mo biro mo fi ko ba dal mo ko de e tan ni ko ngara kay wol ko polo hamad biro ablay so wala biya hamad jabu jamba en tan ni mo siju jamba so ko mo do hande lamu di senegal pamo labo hande yewtre gergal am sa ko no yimbe nayo e jida yuma ba jidir yuma ba champion sidi sama segala ma so sama sidi ben na asu ko me segala ko sama sey en bi mo ba ama sey hamad chawlo to chawlo no wi mo ba min haama hano ay ko fuuta waa jittu kadi fuuta suta jittu ni wona ɓe ɗiɗo ɓe wona haalde ɓe wasaka koto so haalde ni kalde ni fof so woodi guruna yitte illani ministre ay ɗum tivide sa haal kala ɓe ngal sañjino yatana sañjo siniba ali kadi kam ali kadi amol may ɓetteɗi min faama koye bindi wona waso mbiɗa haala ko ñande yimɓe ɓe wona tere wona ɗum suta haalde mimi yettoɗo joni laani nimaji e ummi toon ay ma salo tuuɗi noon ɓuri joob la Allah o mai tan hundu o ubbida hen e kedi kamɓe tani ko hen ha timi lew laani e bawde mbiya yana e pat ni mami ele rima daga ko kadi hay mani mon ele nge pour le priorité sa yi ni ma warma so ni ma warma sa noppi ni ma ya warma so ni ma noppi ni ma warma so la ba ko dakali ala dakali na ko de ke en so la ba so dili jam ko ko mo ja so fili wala ko fili ko o digade o ligo ko dahal an mo ya wo o ni o de gay ko do ma sala tuure fay saade on toro ma sala jaw fay job on tubal ma sala tu fay ku ne bu sen wala kam li ma do ciet do be ciet kan be nyata do may o wirta ha wo lew laye de tiyata ne ko amata ko moy de la yitim amata ko moy la yitim li ma mo ka fogel kaldo ma sala tuure o toro fay saade ma sala jaw yetti fay job kam li ma ma sala tu woni labalan wona gal ko so ko ko na be askiya ko ni yaay so mi denni kam fo tuure kam ni so denni kam fo jaw kam ni wol ngel seedi do labi mama la do ko gudi so tawi ala do be yaade gaftu yenane de ko tay leydi yenane te tan ko wondo jeewa hakkudu si ko den koy wolde ba kanko mi haramare hebama e jugu makko kamo ma sala tu hay wolde wote mama ha ko jom kuri kono ko cuusu ne wonno so wadde ɓe min yefal jam eɗen calmina ɗo salsali jamma o France hama debbo um gase moom monsieur Toura monsieur a hufinande jomum haalade wonko mbawa haalde ma anda histoire onon latiwa similla ɗo ko wayno jeyi ayo ka defan ko woni nanta go sa imi ko jambar to
jogi ɓeydo ɓe kamara ka fetele sa yi min koy tan mbaaka o jogi ɓeydo gon alukan voilà tohla jarama e calmino ganda kañum woni Kadia Samba Sy gonɗo dow laaji demtude Amérique e Mamadou Harouna Sangot e ganda kañum woni yimmude Guerngal en jijjitama woni rugi Babel Sall e calmini no fewi e defo cuballo e bawɗo joni cuɗagal amalabo fulɓe jimmeyaɓe hande koɓe namden beele hande ɗo woni wuuro mo fulɓe jimmeyaɓe laabi walla koɓe jogui jungo walla ko ɗo ɓuuri hewde hande eɓe mbayi leydi ko ɗo ɓuuri hewde wudduru hande yamma ɗon e ɓaleɗe hande yaɗa woni ɗum mi wawa kayde ɗum rewa ko kala woni gaga jimmiyaɗa ɗum ko jumri jimmiyaɗa ɗo noon jimmi halandema ɗo kulɗe ngay lewru haaloɓe awɗo ko yimɓe yeeɓe noon nde nima kuɗe mumɓe jomuɗum timmal lewru e timmal baldeje pour memen pour memen ko wuuri ɓay nde ko bindande eɓe kaalaɓe timmi lewru pour garani gadduɗo bamuɗo pour laɓotama koye bamuɗo a tan ko pour yanema sataremo ñew pour wonma sataremo perfilma nde pour mumme mo nima e jettati ɗo mo sasa firma waymo ko nimama o mala yusude nimama o saka ɗum c'est à il faut yimɓe gandani yimɓe haɓanoɓe ɓe ɓesukara kono haɓe ɓe ɗo kede ko nima ɗo ɗo becce kam jiɗimo baba cuurinaɓe sarade ɓe keɗino koye makko jallat jewɗo doɓo ɓe keɗino koye makko jallat tout wuddum ko makko kamɓe jiɗimo baba mamalaɓe ɓe notta haɓe wuttani kaɓe jiɗimo baba watiniɓe sanodude ɓe sanodude ko ɓe mbaɗi wonoɓe hakkude dewol debbo boni tournaɓe ɓe ɓe sodaga tutuɓe hande jiɗi yettete ɓamin ɗo wawara jawɗo ɓe payto kamɓe jiɗimo baba kala koɓe fete haala naata galle goɗɗo yallat nawade so leydi galle mum goɗɗo ɓe woni lawlaɓe ɓe woni soɓe ɓe woni soɓe kamɓe jiɗimo baba yewtere moɗon yewtere Guerngal mamadou sécurité no fewi e technicien ƴiene collen yewtere sécurité no fewi jaariɓe équipe o fof no fotiri e dariɓe joguiɓe kaɓirɗe fof e Piindi TV ko ni waɗa e kala saaha ma addu yewtere ko ganduɗa kañum woni Guerngal ɓurtude gueɗe fof aɗa wawi waynade ɓe gandaɓe dokkaɓe ari ma jokkaɓe yewtere nde gandaɓe sehilaɓe salmini noon e ɓen mamalla ko yalla mummimi aɗo kadi komo ñammo seeɗe mo gueɗe so o paari wonɗoɗo tan mono capannayi fof fini ko kadi wiyete noddi kam puusata haɗa kadi yaade susariade hade mi yaade ko ɗum ɗaɗene min wonande ɗo ko aade ɓaɗa kono wuuri ka hasi tagi mi wiyata koye hasomi arano poussé hasomi arano fof min wona jeeñe makko ɗon min salmiɓe noon sabu wona wutte ko jamgaba Idrissa Mama on kadi no goɗɗuɗi capatati deɓi jeeya ko ɗum waɗa mbasami ñal seydi ba satto ko laɗa wayi wondire feɗaɗo kamɓe hayde ma en gartu en calmini o ganduɗa kañum woni DJ Christmas Sy yewtere moɗon yewtere Guerngal wayni ha saaha goɗɗo e limal goɗɗo ko musidɗo waɗi kate goɗɗo ɗum ɗo kañel ɓufno micro ji huccire moɗon amin ñaagui yaafo so tawi wonko fewani yewtere nde so tawi fewi ko ina lawta to tedduɗo Piindi TV télé mo nangue ɗo